assalamu alaikum mon bibe fulbe wonbe funnaange hirnaange rewoy worgo on calminama sadi teddude o gondude needi en calmini Ceerno Malik Ba gorko mo Madina Gounass a salminama a juurama en calmini tan kala kaalo demgal gal fulfulde nde an andi to gonda e to kedirda fof mi salminima min debbo mbo kanel jeeri kanele kanereje mi salminima calminaadi mawdi hande non haalam juutata nde wonno ko buri sasa ko yane woyndu hande mudo jabbi do hono Ceerno Modi e Amadou Tidiane Ndiaye e Amadou Diallo Ceerno Modi dum ko an e salmin bandirabe kadi wana dum bino da kam de Ceerno Modi dum ko question aha an nodda Ceerno Modi ara jode plateau mare Ceerno Modi nda o ko an ko mi ka jiddo goddo mo wana min ala min namde tan tawi ko an woni ko min wondo e ne wonno kolongel ko jakki awdi komi koolido ma noddumami e plateau wam taw bibbe fulbe fo ne cetti en mbimami yo won kon deglanda kam do e plateau konen non hade wutte fondede jullare yo taw jomum tawaka bayde aran do jodi jinmi ko kalna bandirabbe hol ko woni hen fandare ma alhamdulillah rabbil alamin masalmina kalandaro Pindi TV masalmina almubam didobe tawmidobe hobe ngode almub ma ay we almube bimi ay billahi wallahi wata yaw min mo wona almudu ma tan wonta almudu ma woppam tranquille ma hal ma goppa kam jom ciakka kam habta jom dane mere masalmina bibbe fulbe fof min Allah jippini kam do pour wallude yimbe anani gandalam dum Allah adiri kam do suka debbo mi naati mi ngampi ha dowto gila pawmo mi yitere kam baddo kam balludom ndabe kalkanom nganda valeur makko min andi valeur makko dum tay kemmi hen jettumi dum jogimi dum sabu so ari no be kalkannom ko non badirda dum bandamen holko pamdone dum onon aysa ala fo commune pamata dum so wana amon o wana Ceerno o wana bandum Ceerno o ko jamfante international ko tiria fami min non manda tokaramde kono min kam bilda wallahi so sela en tan mi lappat ala billahi lapot lapot gafoda seda ay accide men makko olo kanko olo ko ma régler min musimi ni ko hombita mi Ceerno ko wi mo modi a fami o wite ko modi walla miyama moisa wi dum moisa bo moisa yimbe tan naskabe wi mo non biya astaghfirullah min biyata o ko naskado kanyum wona Ceerno kadi bon inde serrembe an joni Ceerno Modi annene ka pose do candidature ma walla annene holko woni hen darde ma sabu min affaire o ne desi mi faman dum ne feewi an nyanden a yehi ponno da ko adude suka debbo ara jodo do e plateau taw bandirabe fof ne cetti o subo be do dido holmo foti ettude Esa mi posani candidat sabu opposant ala do goto wondo woni min mi fodondiraka kambe podondirte min mi fodondiraka ano ko badda fedungal ma mi watti yerde salade de fruit mi watti jakkode bana mandati nan non mandati ni won tawnobe kam ton bom wonki mabbe nyanden hubbi mi sonni cuklel ngel kange jaro million ngaji rande mbawa jafada ni gardunomi do wi watti loggol simme kay ni daldani hay loggol simme haaldata dani kay tohora o pour yim hay gaada wallahi wiat dum ko jori arde makko o so ay dum tawni ay odo Allah n seedi gere makko bebi rek sabu dogdu makko dogdu do terrasse jutata ay an ala hay dig sabana dum weli habde min goto mbedo way habde ma saka non de min goni dido an Ceerno Modi ndedo dindere so yanema a gaño wi pepe kale ndedo dindere o do dindere woni pepe kala no ko gonta an kam ha fer nanguma ay wutema no wadde foro wallahi kam bugel kete ding keba ay tew cugale battaado mawdo e joni min mo jogi hen feere nde wonno rendo go fof tampi joni min mo jogi hen feere nde woni bayde ko ni yaari onon on donki faamondirde
joni ceerno modi ari naati hen ɓayde ceerno modi ko gando ko ceerno men enen fof joni on goppat ko debbo ceerno modi bilat amin walla ko ɗum woni an ala min jinmi ko haala ka gas parce que min ɗo joni mi hay min mi tampi haala ka ko juuti ko Aissa ko an juutni wallahi kanko juul ɗum an o wino en ko feere eyyi gaddanɗa min o feere passé kuɗaɗo Allah walla wona min de feere courant mbino momi kono oɗo henna o won an wona an hay ɗaccio a passé an Aissa a toñimi noon ala min sa wi goppon poɗodiral ngal lemin mi foɗodira non mbimi ko kamɓe yoɓe goppu ɓe goppinma e suka debbo enen fof pofte soɓe goppan noon mbaɗat Aissa mbaɗe noon yimɓe ala notomi ɗo soɓe goppan noon mbaɗat so goppa noon mbatton minen min goppa so noon mbatton mi Fouta nanata min goppi Sénégal nanata France nanata Burkina nanata Mauritanie nanata Allah ne seedi mi wondiri Samba Jiggore ko ngo min taƴata ɗo min taƴata jungo ma an goppa oɗo mo gondirmi Samba Jiggore o mo gondirmi oɗon mo ganduɗa o mo goldirmi Samba Jiggore goppatama jeeɗa on goppata wallahi min goppa an kam so Allah lamɗo jaɓi mam waɗe recruté minawma e appartement mo lowananmi cukalel ngel aɗa jalnamo aɗa jalni noon e leppe kale jalni ko an bawɗo no sawdu lacciɗi wallahi ko an jalni eyyi joni ceerno modi kañum aɗa andi e fuɗɗode haala ma yakkaɗo haala ñukkita eyyi jaafoɗe e fuɗɗode haala ma a wi ɓe ko almuɓe ma joni noon mi ñagorimama an ya woppu deglen situation nde wonno hay min puɗɗunoɗo haala ka mi tampi mi maaya mi naata jeygol ɓurni kam ɓuranma woppude suɗo gandumi a natat jeygol ceerno a nani a nata notomi ɗo astahfirullah way notomi ɗo haɗimo sumde tan ko ay joom hunuko ɓuulo haalta jaam e moƴƴi ɓe kam piiɓe ɓe croste memani waɗa gonga an hay goɗo fiita ay ɓe poɗodira ɗo ay jaam so dañi joni wona ɓe belditi kamɓe ɗiɗo ɗum wona jaam wona ɗum donkunoɗa joni ɓe belditi ala probléme min ɗum tan jinno ɓe belditi on belditi kono ceerno faire pelay tan ni rek jafoɗa seeɗa no violence mbiɗa kono an mbaɗɗa ko violence mbimi jafoɗa seeɗa mboyi namnade mi gueɗel gotel e argay seeɗa tan ɓattomi gay ala haal tan arata susari arata aɗa ñumono ma tinno arga ñumono ma min ne gañanmi ko hedde gurnama mbaɗa ɗum kaso a mimi kam woni mi sokima wona gonga an hay a fayi kam jungo woni mi sokima hay gertogal an wa sog an Moïsa feere nen fatma bowa mami an kay ka feere an kala ne pawmami ɗo passa wuttamo saabu an feere bahil magel ko bahil feere ɗum ɗo ngel juutat ka feere tan ay hunduko Allah ne seedi kala nayi wuɗa gonɗa ko murtun noon an gonɗo babiɗa ɓe ganduɗa waktu yolan franka ko an o kurke de on ceetat ɗo taƴat min ko so Allah jaaɓi bolle puy moƴƴi wallahi ko an woni bolle puyɗe Aissa tinno tan an accida min o eyyi joni onon holko jiɗɗon wadde min jiɗi wadde holko jiɗɗo holko woni anniya mo min de mbiɗo ala anniyam an anda anniyama min anniyam tan ko mi hawra e makko tan e bedda min koñodira waɗa e muccatɓe tan ha leelo hoɗo ceerno modi min ɗum tan woni anniyam ɗum tan ha leelo nende maya samet nen ma soke ha maya ɓiye addoye soke ha maya tane addoye soke ha maya sokata kam min ceerno modi an min mami lappe an billahi mami lappe an ceerno tohor jafoɗa seeɗa wonde ko wona ɗum Amadou hol bonno indema hol bonno indema aduna fof nanmi lappima mi hol bonno indema o mo ganduɗa ko finde feere ɓuuri ɗum ƴiƴam en keƴani mum a faami o ko fiɗum ko ton joni a faami accidame makko tan an joɗɗa a faami mo wonmo gueɗe ɗe ganduɗa janggo joom so yi debbo o cokata ko gorko hay mo ma o seerat somin ceertama hay goɗɗo gallo billahi wiɗomo hoot saka kurko ono so kurko oɗo en allah min mi lappi an aduna fof ma seeɗa Amadou lappi ceerno mo a meeɗi gueto gamal gaɓole ala nen ƴewmo o mosata konko aɗa moos o jalat tan o mosata a mosde moos te pepe kali ande ka comédien moos ande ka comédien mo midde tohar moos eyyi joni ala tohar gelana moos e moos dokata e sa haal ono ko hollu ko ni mosirte moos haal min mbay moos eyyi joni ɓayde wayi noon est ce que ha joni tan mi ruttata koye haalam ka addude suka debbo jooɗoɗo wadde o laaɓo onon tata holmbo jogori woto nanno hen o ala hen an andi ko tawi mbiɗa hoto nan wallahi o ala hen da sadi sukate bo sukate an neɗɗo waɗi kam suwasir an hakkude ma Allah a yiyani mo ƴakkina kam banani hakkude ma Allah Allah jimma a yiyani mbaɗa yara toon sarade pour bandiraɓe musidɓe tedduɓe wowɓe yebde Aya Pini TV joni noon jinnomi ko onon bandiraɓe yewɓoɓe en ɓe nannon hen juuɗe mon no hannirta ni saabu oɗon gandi ɗum ɗo kam wonti ganumo mawɗo nde wonno emin keɗo hakkillaji mon emin keɓɗo commentaire uji ɗi emin lira emin yi hen darde mon no feewi
emin jiiɗi kadi kala ko ganduɗa oɗon jiiɗi ɗum hen kadi oɗon mbawi ɗum wadde commentaire uji so allahu lamɗo jaaɓi mamin emin daara ɗum no hannirta ni eyyi noon joni holko miijoɗon joni in kay min mi haali miijam lappude ɗum tan haalelo ala goɗɗum miiji on jogorani woppude mino min ido e gesa min tan kadi min goppa gesa min ñaay en wondira Samba Jiggore anda Samba Jiggore ayata caggal ceerno Mody annene a yarata caggal ɓe noddi Jean e jargol Sangara an mata nanta ɗum noon kon on jogorɗon min wa alkayda jiɗino kam wadde recruté dattidde hoore andano ɗum noon an hay tubma bawa ɗum haɓɓude ma kaɓɓanda mbiya alkayda waɗma recruté tuba kaɓɓanteɗo mbo wawa haɓɓu tumum de heɓti debbo mo on mbawi hen dara an duɓima min ni tan wadde woɗɗodira min mi hirtitamon ni ko ɗo tan fuɗɗoto onon ɗo Ablaye Wade ji Ablaye Wade o 66 o jibina ɓeydu Senghor o wi ko nayi wata mina Senghor o yejjire wona ɗum kala ma an anda ko kalta ko ko mina Senghor jiiɗi aɗa wiyoɗo min Ablaye omono way ala ko mbawanna sona tan karali ɓoɗo hurru har kadi oɗo dañi ko duuɓi 17 18 ans suko debbo min taranta oɗo nana 52 ans e boni mana ka jumɗa a 30 ans jareteɗa o 52 13 ans joguimi 22 ans suko debbo 18 ans 18 ans an ɓuuri an heedi 52 ans 88 ans gasi on jeeɗo kurko Aïssa an ka bonno ko an hande duuɓi no foti tottumani eyi a nani mbima eyyi joni jaafoɗe joni jaafoɗe kam an ceerno Mody mbaɗɗa ko koolaɗo ƴakki awdi saabu an ko mbaɗɗa kam ko hay kamɓe koye mabɓe ɓe mbi ko muɗo wonde ma te min aduna o fof ne andi min jinnomi ko seede ɓayde ka kellifaɗo ka neɗɗo mawɗo gaddumami pour ceedoɗa kam kono an no jaaruɗa ni jaafoɗa noon ceernajo watta ko mbaɗɗa ko jaafoɗa noon ala jarani aɗo e yaafo an kay haal ko pot ko woni ɓerde ma direct tan min mam jaabomo ala woni e ɓerdam woni an min somi hoolimama a yoni kam e rendo ngo a yoni kam e leegal ngal a yoni kam mi addima ya walla me ɗeɗo caɗele mais an ɓeyduɗa kam ko caɗele saabu hay kamɓe ɓe mbi ko muɗo wonde ma Aïssa gadduɗa kam ɗo a wi kam ɓe donki wawride saabu debbo joni ɓe mbawritani wi goo ɓe mbawriti e ɗiɗi Allah min tagi kam ko pour mbaɗa walla yimɓe kam jaaɗo jiimi suka debbo gandum ɓe mbawamo jogade yimɓe yoɓe kal gonga kono an wona ɗum nawnoma toon wona ɗum mbawa jogade hay an hoorema sa wona debbo min jogoma sa min wima ɗum an wona ɗum noddirɗa ma ɓuulata haalta jam kala no woni debbo mi jogo ɗum jogo kurko an noddirmami ko ya wallu min kono wona eɓe mbawi walla ɓe mbawa saabu ɗum kam wona ɗum noddiraɗa ɗo jaafoɗa noon ay min ko ɓerde joguimi suko kadi ko ɓerde jogui gila mbanmi suko incarne so welnomo solo wawi salaki ko biro kam mbaɗa yiiɗi ananani wadde suko debbo o koko jaaɓi jaɓani ay puyɗo anda teddinede puyɗo mo anda yiɗede siro teppe bone jaɓɓal mbimi ƴew ay puyɗo so anda teddinede o ko puyɗo mo anda teddinede siro teppe bone jaɓɓal an ari kurko o yima no mbaɗa foƴƴe ni ka keyɗuɗo tawɗa ɗon mbaɗana jarano tawɗa ɗon kosom ñalnam jarɗa an keyɗuɗo teddungal ma ɗo e yontere walla balɗe 15 kam kumanoma an de kumanɗam fo mi humma kala ne kumanɗamo mi humma eyyi joni onon est ce que onon on namdima suka debbo ha ko haalta ko est ce que onon min debbo wi ina yiɗimi min o wi ko layduɓe makko mi layata a faami min so debbo o jalti volontaire wi kam ina yiɗimi sabu kañum woni piidi mon gueul heɗa wi kam ala mi won en mbaɗa ɗum no heɗama an gonɗen koye haare taw wata addomo yiɗma enen on mbaɗino fair play de fair play gonɗen ha capitaine mo taw accu toon mimi on noddi jaago e ñamgol mbam huuh min woppata a noddi capaɗo jargol kosam ayci kono ma wel min woppata somi jogori woppude yam maymi nata jeeɗe ira tan ayci jarande bommu tan ira ene jani jarande ɗo kay ko a diɗo guerre ma wawa ñifde an min asri 98 mi jabata ko ma eyyi Allah jarama wadde on jarama ɓayde ko donkumi ko jinmi ko mi heɓani ɗum joni mi wayno to bandiraɓe tan muɗa wiya on kala dimanche so Allahu lamɗo o jaaɓi sanga 10 heures inchallahu yewtere mon comédie show walla jalni ka tawa ko ɗo e nder Pindi TV oɗon jeeɓa ɗum kala dimanche Allah jarama on jarama mi lappide ma atuno fo yiyami lappide nende ma yakam